mi salminima ceerno Hamme wondude mawni men Ceerno Siraji Ly alhamdulillah rabbil alamin addi sallunguru wonande jama sifaw a wandi ɗum Ceerno Bachir mo Ceerno Ousmane Thiam kono kadi ko dental ngal ko mbaɗanɗa holko duñma e wadde ɗum hol sababu ha mbaɗɗa nde ɗo ngalɗo badal banggal fayida ko en jettiri ɗum Allah kalami ko kay ko goto jooɗi ɗo aljuma mi jooɗi ɗo ñalawma goto mi jooɗi tan yimi sajjade nde Allah ine seydi naati e ɓerdam mbimi nde ɗo sajjade kam ne foti changé de yiyani haydara min juuli min gayni ɓaami fokki tan Ceerno Basir noddi kam machallah ɗo hen Ceerno Hamme ara kay gar mi kama yi sajjade nde nde wallahi Ceerno moƴi ɗum ɗo de ɗum jiimi ɗon est ce que wonay so woni noon ballal ma ɗum ɗum e sikki Allah inchallah machallah wallahi ko ni woni kono Allah ine seydi hade koko haalde wallahi ɗum jooɗi jiimi sajjade nde ɓerɗe ne jiita eyyi après noon ñande hen Allah waɗi gadduɗen goto on taw ko ɗo coɗɗen ɗum jawɗen ɗum nam après gadduɗen goɗɗo hen fof yettere Allah alhamdulillah neɗɗo ɓooyi ko neɗɗo waɗen fof ɗum waɗi hono waɗi alhamdulillah nam sa yaɗama on tan wallahi tan a heɓat inchallah noon tigui alhamdulillah yallah ko enen fof yeɗede ko wayna inchallah amin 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 ya rabbal alamin indede kadi e Amadou Samba Lo machallah en jarama no fewi eleve moƴƴere jarama no fewi noon ko Hamme Ly donc mawni ko Mamadou Ly noon Hamme Ly ko France o ɗannorto noon mataw omo waddani sallinguru jama sifawɗo ono Ceerno Bachir mo Ceerno Ousmane Thiam waddimo sallinguru jama sifawɗo no jarama no fewi machallah wadi no adana mataw onne famɗi watti kadi goɗɗo machallah noon kanko jarama no fewi machallah ceerno ɓe beltima kanko jarama no fewi ko yiyande moƴƴere feere kadi moƴƴere jarama no fewi jarama baɗɗo suudu Allah waɗani ko hoore muɗum ko duwawu jaabiɗo kala ko rewa hen Allah jaɓa amo fecci hen kala ko duwa hen jaaba amo fecci hen te koko jaɓete koko jaabete baɗɗo e suudu Allah haade koye suudu Allah kadi ko dental ɗum koko jaɓa tan imo haalpulaar o wi dokkuɗo suni ɓeydata dokkaaɗo yawi mantata mo ɗaminaaki rokka yawata jawɗo ko rotti nimsaani kanko noon o waɗi o watti ko Allah ɓolo ko Allah jaɓ baɗɗo fof ko hoore mum waɗani enen fof eɗen nodda e suudu Allah he namdaki dañal naami tan ko pellital jogaade ɓernde sellude gila e lampaji ha e bantiluji ha e bertateeri ha e laaɓal ngal ko fof eɗen nodda hen baɗɗo fof kadi waɗani ko hoore mum waɗo in Ceerno Hamme arde mawnum wiyemo Ceerno Mouhamadou Siraji bisimilla moɗon yo Allah jaɓanen ye rendinde wona ɗum eɗen mbawno junnude dokkodiren du'aw faati e salatul fati ɗum fof wiɓe anandi e muɗum Allah jaabu du'a Ceerno Hamme Ly mataw addani ceernajo o sene juuleɗo wonen
ceerno hammeji machallah dan ɗum ceernajo dartote ne julna machallah on mo adduno mata on famde wadde ko ɓuɗɗo mawnude ɓurondiraɗo no feewi